Assalamu alaikum heɗitoɓe tedduɓe, barka men e fottuki nder taskaram kubaruji sakiraɓe radio Kano. Hande jumɓare 11 lewru ɗiɗaɓuru hitande 2022 foti e 10 lewru rajibi hitande 1443. On jaɓɓama sanne nder kubaruji men hande. Janganowon ɗi Nase Yusuf Usman. Hidde naste nder jawleru kubaruji nda andinore. Heɗitoɓe min gaɗani on barka gam tabbitinki on keɓi kubaruji laaɓɗi cahiɗi sakiraɓe rediyo hoosi teddengal waddanki on kubaruji kuuɓɗi jantori piiji siyasa coftal ɓalli ima koɗo men kala asawere foof. Taskaram kongol sakiraɓe kila asawe 17 lewru ɗiɗaɓru hitande 2022 min puɗɗa e waddanki on taskaram kongol sakiraɓe tomin dartoto dow kubaruji nder asawere. Non ma yabre kertande gam piiji siyasa e coftal ɓalli ilumako ima yabre koɗɗo men. Gonde amin nder dente WhatsApp e Telegram, non ma jayjayɗe amin e Facebook, Twitter, Instagram e ma channel amin to YouTube. Kongol sakiraɓe, kubaruji cahiɗi nder ɗemgal fulfulde. Yelaki on gonda e amin nder taskaramji gam heɓuki kubaruji laaɓɗi. Joni kadi na e wonnuki wakkati nasten nder jawleru kubaruji puɗɗiren e kafiji siyasi. Komitiru hakkilanki taskaramji jam'iya People's Democratic Party walla PDP tayre woyla woladu hirnange Nigeria andini sottinki jonde kawral taskitano nyalde asawe 12 lewru ndu to gallure Kaduna. Bindankejo jam'iya kan mo leydi Umar M Bature kanko wangini ka hande to Abuja. Nyalde wonde tan mi andineki sonde taskitanama. Madalisaɓe lutanoɓe diwal Zamfara woyla woladu hirnange Nigeria suɓi ka jippinki ballo gomnajo diwal ngal Madi Aliyu gila korowal mako. Kakan waɗama Kenya Alhamisa sardene Madalisa kan joɗi bana wowa. Madalisaɓe 18 nder 22 suɓi ka gomnajo on jippine. Madalisaɓe ɓen kadi ɗaɓɓiti horejo hitoɓe diwal Zamfara Kulu Aliyu dow tigga komitiru gam wiɗitaki tumeki dow lutuki didaɗi 194 e 193 ɗi dost e leydi Nigeria. Kanko ni ballo gomnajo diwal Zamfara fuɗɗi luruki e gomnajo diwal ngal ɓawo nde o sali so'aki gila jam'iya APC gila kaɓe gonduno kanko e gomnajo diwal ngal ka PDP nder hitande salinde. Saggordu mawndu ndu leydi Nigeria CBN andini ka accay soranki saggorɗi lumako nder leydi ceede dala yakiragare hitande nde bano horejo saggordu ndun Godwin Emefiele andini Kenya Alhamisa. O holli saggorɗi ɗin dole tefana kostoma en maji ceede dala ɗen ngam humtankiɓe haaje. Saggordu mawndu ndun umray saggorɗi lumaku dow ɓe tefa ceede dala ɗe ɓe kostoma en ɓen naftirta ngam saggordu ndun tokkitinta ka hokkukiɓe ceede ɗen. To on goytayi ni nder hitande salinde saggordu mawndu ndun ɗali hokkuki kampaniji lumoɓe ceede dala to ndu soɓi e hokkuki saggorɗi tan, amma kanji ma joni ɗi andinama ka tefuki goɗɗi dabareji ɗi humtanki haaje kostoma en. Ministry wa kakkilanowa fiji leyɗe janane waggini Nigeriaɓe to leydi Ukraine dow ɓe acca wancuki to tayre futnange leydi ndin bo ɓe kakkilana ko'e maɓɓe sanne sabu soyde rento nder leydi ndin. Kakan wanginama ɓawde leydi Russia yaari tadiɓe kewtuɓe 100 dow kerol leydi ndin e ndi Ukraine ko waɗi leyɗe windere kultorita leydi Russia ndin hippo Ukraine sabu soyde narral. Non ma gila ragare lewru salindu hukuma hakkilanoha fiji Nigeria ɓe tawaɓe leydi ndin ka waggini dow ɓe kakkilana ko'e maɓɓe sanne bo ɓe kollama dabareji kanduɗi ɗi ɓe tokkata ngam faddaki ko'e maɓɓe. Kayri bo leydi Russia ndin ndi neeɓi e ndi fewna ka hippaki leydi Ukraine. Nda joni bo ndi waddi tadiɓe dow kerol. Non ma leydi America yadake umri leydiyankoɓe mayri tawaɓe to leydi Ukraine dow ɓe jawa ɓe gurto sabu ko hulete. Bana no horejo leydi America ndin Joe Biden andini nder gewtidal e jayde BBC o wi fiji poti kalla to leydi Ukraine bo tadiɓe leydi America mbawata hositoykiɓe gila leydi ndin ngam non hani ɓe jawana wurtaki. Hukuma fiji jamu leyɗe windere ka WHO wangini dow nyawu mese mbari ɓikkoy kewtukoy 150 to leydi Afghanistan. nden ɗuɗɓe bo mbaalike to nyawdorɗi nder lewru salindu ɓurna fof ɓikkoy koye salaki duuɓi jowi.
kalano hukuma kan Christine Lin Maya kanko wangini ka e wiki foti limgal ngal ɓeydo e jawal nder asaweje garayɗe sabu soyende nyamdu to leydi Afghanistan din ko waddi joni ni hukuma WHO e goɗɗe dente e kuuɗa ngam ɗustuki cakaki nyawu ngun to nokkuje ɗe ngu ɓurdi nder leydi ndin. Kerol kubaruji men ɗi hande jumɓare nyalde altine to Allah jaɓi min co'oyto e goɗɗi on gettama sanne e heɗitaki on mbawai tokkon jayjayɗe amin ɗe Facebook ema Telegram e Twitter ema Instagram @sakiraɓe media non ma on mbawi bindanon min dow email sakiraɓemedia@gmail.com. ha fayin hidde mi wurto nder jawleru kubaruji nda andinore. heɗitoɓe min gaɗani on barka gam tabbitinki on keɓi kubaruji laaɓɗi cahiɗi sakiraɓe rediyo hoosi teddengal waddanki on kubaruji kuuɓɗi jantori piiji siyasa coftal ɓalli ima koɗo men kala asawere foof. taskaram konngol sakiraɓe kila asawe 1 lewru ɗiɗabru hitande 2022 min puɗɗa waddanki on taskaram konngol sakiraɓe tomin dartoto dow kubaruji nder asawere non ma yabre kertande gam piiji siyasa e coftal ɓalli ilumako ima yabre koɗɗo men gonde amin nder dente WhatsApp e Telegram non ma jayjayɗe amin e Facebook, Twitter, Instagram ema channel amin to YouTube. Konngol sakiraɓe kubaruji cahiɗi nder ɗemgal fulfulde. on beltanama yelaki on tokkay min ngam nanki taskara kan jango so Allah jaɓi. dow darde hudiɗiraɓe am Surajo Tete e Hamidou Jaɓɓule wallitiɓe nder taskaram hande min janganɗon kubaruji ɗin Nase Yusuf Usman wiyata on jarama siwte jaam.